Heɗitoɓe assalamu alaikum, barka men be jemmare hande, barka men be lorki fotte moɗon nder taskaranji kode radio international gila ɗo Abuja lamorde lesdi Nigeria. Hande alat nogasɗi nayi lewru boy malla lewru tatabru hitande ujuneje ɗiɗi nogasɗi nayi ko yadata 14 woɓɓe bo 13 lewru korka malla lewru ramadana hitande ujunere go'o ite meɗɗe 45 inde an Ayuba Lamiɗo Muñas tan min toye foɗanki walla ɓangal taskaranji amin ɗi hande mi yela on sumti jam. To nder taskaranji ɗi min taski waddonoyki on min jogani on kubaruji nder aswere den i wodi taskaran tafsiru firo deftere Alqur'ana haragare min gaddunoy on taskaran holko sumtoriɗon amma heddi ko ɗo hon da fuɗɗiren i taskaran kubaruji nder asawere nanta Rufa'u bi Muhammadu. sobiraɓe wondiɓiraɓe heɗitotoɓe jamme ñalli e hirti e moɗon no mbiyana on no kikkiɗire diwo nogas e nayi lewru mbori ko mi wiya lewru tatabru tan gonaji ɗiɗi e nogas e nayi weldi e noon ko ɗo yaada bo be 14 ha woɓɓe bo ɗum 13 lewru korka ko lewru sumay hitande ujunere temeɗe nayyi capanɗe nayyi e jowi dane majum dewe nayi boɗɗum amma kadi en kabdan bani man nda titoɗe kubaruji duniya nder nder komi taskani on. lewru marndu barka lewru ndu dewal lewru sumaye ɗo tokkitini amma ummatore julɓe tawiteɓe nder diwe bana wayla isibato wayla ɗo tawe nder ngal bere catunde masine komi fu ɗo ɗaɓɓita dabareji muɗum no sallinta wakkatire nde ɗo be edde e nde lokotoro en gal muɗum ɗo famɗina ngelenga sumaye e non bo ñamtuji goɗɗi ko hani ñaame e non goɗɗi bo ko hani ɗum dayta en yortan be docteur Lamine Abdoulaye yokotorojo ha gallore marwa dow majum. ɗum ñiru mari mapindiri to leydi Sénégal hande ɗo Macky Sall hoorejo leydi ndi ɗo andini to ɗum heɓi jawabu be hokkugo hoorejo leydi cikitere e nde ɗo on man tammi hokkititgo laamu bana ha wakkatire wowande amma bo to ɗum yahan ha cuɓol ɗiɗawol ɗum laatan hunde on nde o tamma yalɗirgo ha toon o famtini kubarol ngol ha faadu haala BBC jalomare hande bakinno millionji on no ɓiɓɓe leydi Sénégal yanɗiri ha sundukru ngam sumugo hoore leydi to leydi Russia gal ɗo fu ɗum cuɓol amma ɗum jalorgal Vladimir Putin hoosi jalorgal ha cuɓol horejo leydi ɓawo bakin ñalɗe tati ko timminama alat salinde japanɗe joɗiɗi keɓe dow majum on kadi on man hoyi jalorgal ngal tembingal ban ko meɗa yeego e noon yanɗiri ko ha babere cuɓi majum bo ɗum yotti ha bakin keɓe capanɗe joɗiɗi e jowi dow temere ɗo majum fu meɗay yottego on jaɓɓama ha wakkatiri ndi kubaruji duniya nder yimtere jogiɗo naɓangal Rufa'u Baba Shori e noon bo ha hawtoki ɗum bo shubbu kambo wiyata on joni bo ɗum kubaruji labɗi cahiɗi nder maƴƴande yitere. keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere ngam ta on daɗe. on jarama puɗɗen kubaruji meɗen be andilangol ngol artiɗo yilirde Kambuwata sare suklanande ndiyam labɗam ha leydi Cameroun no docteur Blaise Moussa on majum andini ummatore gallure Marwa ɓawo ko ɗum waɗi billaji goɗɗi ha lawol 15 gabol ñalumare sanasa 14 lewru tatabru ɗo kadi on man hokki dongayre ngam ɗum wadda kutinirteɗe kese e non bo ɗum waɗa ha babe ton majum ko wonnama majum kutinirteɗe ɗen ƴummi daga gallure Douala ñalumare asawe kiñaɗo no gasi tati lewru tatabru be pirowal ngam yettugo to gallure Marwa ha bo ɓe mbo'ina lawol 15 gabol majum on no cembiɗɗo ɗiggel jogal wakkati nde kuuɗe ɗe Kambuwata biyeteɗo Blaise Njaba kayum on suklanta kuuɗe majum be hawtade bo e sandu suklanandu Kambuwata ha diwon ɗo Sibatu Wayla Kambuwata gal muɗum kadi jami yafuye ha ummatore gallure Marwa ɓen no tawete be ha dow lawol 15 gabol
beke bayndiyam ha wakkatiji sedda kubaruji nder asawere jagordo hanni fetinaado filuji ha leydi Cameroon lik magruwa mbarga atangana wadi ngilla nyalomari alhamisa no gas e ko lewru tatabudo ha ben woldi ira e mako julbe be jongore mefu e afamba der diwal cakari kadi dum jongore onde onati ko biyum on man yanti kadi ngam yiddugo be wondi ira e mako julbe e non don man o yahay be juude mere o yarani be e dokke kembide masini gal wakere nde nyamande ha bodum wallida kana ben no julbe tawedebe ha nokure e witende mefu e afamba ha gallore mfu on majum kadi sembidini be wakati nde tembinde e non bo o sembidini be gal wakiri nde en tube ko be bo kutinitere ha jangirle ngam dum yara bikkoy jangirle majum kubaruji nder yontere wakkati inde sumaye dum wakkati onde dum do yama kuude godde kam dum dayde e non godde bo kadi dum wada hakkilo tata dum timmina sembe e bana ko anduden bandu do yama antiyam e ha dal wakere nde diwalu sibato wila e wila dum laati wakkati onde do tawi be naage tembinde masin ngam majum on kadi on obietedo Dr. Lamine Abdoulaye lokotoro on tawitedo ha sare nyawdigu hôpital islamique bamari gallure marwa on ma do famtina ummatore mbeninga e beldi sumaye gal wakere nde njemu bandu ha min médecine sumaye dum hatago nyamgo dum hatago yargo e kanjum mando dum do wallita yimbe kuje jor ha bandu mudum en sumaye wallitan ittugo nyaw hon peton her bandu goddo wallitan lotugo iyam goddo ittanawum nyaw hon pes hon ustan poids goddo e to usti poids goddo bo wadan goddo hisa nyaw tension hadan goddo wadgo nyawji be biata AVC do wallita goddo yimbe nyawbe cancer ci sumaye wallitan be ha kurgum nyaw ci mabbe boddi sumaye do ko larani jamumen iduddi en potay limtiten dum sumawo kam dum hunde wonde e minin médecin en min don conseilla nyawbe amin fere do sibe chuumo heba be kisa nyawji fere ayidama Dr. Lamine Abdoulaye e non sumaye dum wakati on no timbinde de bandudo jamandiyam bana no biden wakati nde do haadi didi wila e sibatu wila dum lati wakati on marde galbere e nange chatunge masini ngam majum on Dr. Lamine Abdoulaye do lortana en be de ko hani kana on no chumo wotoyte do hagal nokuje de fu o wada e non bo nyamduji di hani goddo nyama e non goddi bo ko hani dayde chumo todo to o sumake surtout hermen hado a gonne nder naage do ko goddo yeloto fu dum ndiyam première des choses comme une conseillata yimbe dum yargo ndiyam man heba hydrato ngam bandu don mari haaje ndiyam donc privilégia ndiyam baawo don nyama fruiji accu non bo to yaran juji bo yara jus de fruiji wodi jus de mangue mero ngara jus de banane juji man fere qualité fere amma évita yargo juji gazeuse do dum handay nder sumaye e ko larani nyamduji je foti tofta goddo nder sumaye bo goddo foti nyama bana tengbe sos en bana marori en goddo foti nyama gertode to hegoto yaran kosam en fu o kam no kuje on min recommandata wallita goddo ha support go sumaye man be naagi yo isteinore kadi be lewru sumaye ha kana gori won fu en on min gettima Dr. Lamine Abdoulaye andinam wol gongol dum andinam wol lamido bamun en mo annabagi daraja mudum Mohammed Nabil Forifum bombo juya on majum andi ni kadi moftode mapindire ngam mapitilgo sare nde lamlambe bamun no ko lati bo babe de siga al adaji lenyol ngol lo kadi dum man tammi wade go sappo e tati lewru na yapro warandu to gallure fumban lamorde jongore nun no der diwal hirnagali di Cameroon o andini bo wakati den cembinde tammi latugo do ardungal horjoli di Cameroon mo anda bangi daraja mudum mo pollo biya kubaruji nder yontere wakere ende majalisaji leydi Cameroon sénateur jumo RTPC mo diwan lo hirdange leydi ndi do kayim on suba Mahamad Ali Saro tondundu leydi Cameroon bete do nyat Marcel Njifenji marto bakin do bicapande joitati e gelle on majum on lori suba ma nyalo mare monde do no gas e didi lewlu tatabru kanko on tan bonati no candidat
majo ha wakkatire majum o subama be bakin dereji capande joynayi e go'o dow capande joynayi e jowi ko sobi nder maji do tawe dereji nayi wala ko o subi hagal wakere nde majalisa alfamatu bo biteɗo kavai yiki jibril kayum fulori subama capande tati e ɗiɗaɓum mo on kadi ha ardungal assemblée nationale leydi Cameroun kayum fulati ɗum député jo mo RDPC kava yiki jibril dañaɗo ha gore lewru aranderu hitande ujunere temeɗɗe joynayi e capanɗe nayi ha galɓure mada nder diwan seɓato leydi Cameroun ɗo tawi ha korwan ngal daga hitande ujunere temeɗɗe joynayi e capanɗe joynayi e ɗiɗi warto be capanɗe tati e nini kubaruji nder asawere ha diwanno dande mayo leydi Cameroun no ɓen artiɓe ɓe gargajiya ɓiɓɓe diwal ngal lamlamɓe bana lamiɗo Bonaloka Shoibu Umara e nonno lamiɗo Newton aéroport lamba gotel bindowo ha babal ngal kuuɗe gouverneur jo diwanno dande mayo ɓe fu maɓɓe kadi be julɓe ɗuɓɓe on ɓe kawti ha fattude Newton aéroport lamba gotel nyalomare monde ɗo ngam maɓɓitiggo julirde mapindire andade dow inde julirde 200 mètres amma kadi wartirama inde julirde Salam ɗum laati nyalomare mawde ɗo nugas e ɗiɗi lewru tatabu ha Newton aéroport lamba gotel kadi julirde nden ko ñibtama yajjinama e sembiɗinama wo'inama be dedi no hani be biteɗo Alhaji Sufa Bello mo fattude Newton aéroport lamba gotel majum julirde nden ñiɓama be suudu yondaru bakin o cowi tati e ɗum laati hunde wonde welnani kala komni fu ngam marugo babal ngal yiwugo maybe non bo ndiyam gitele e ko nandi e majum ɗum hunde on ko seyni kala goto fu yandirdo ha wakkatire majum kuuɗe majum hosi milioji ɗuɗɗi masin ko lemzel muɗum andinaka kadi ɗum wallinde on nde ɗum yilana Alhaji Sufa Bello jawabuji muɗum ha lahira kubaruji nder yontere ha diwal welalidi Cameroun derke en heɓi saare hesrinde ekkitnollo kuuɗe ɗum laati ha nokkure wiitende Pitowa nder diwan ngal ɗum maɓɓitama bo be jagogal halfitinangal nder kaku e elto hakkilo nyalomare nogas e go'o lewru tatabuɗo hitano village ɗiɗi e nogas e nayi ha wakkatire majum ɗum hokkiti bo wallinde cimbinde ha derke en woɓɓe heɓi be wallinde nde dawɗali Cameroun de taskaram ko wiyete plan triennal spécial jeune ha nder diwan waylali Cameroun majum ngam bo ɓe ballitora ha bo ɗum waɗa kuuɗe e bo ɓe mbotora be taskaramji cimbiɗi ɗi dawla leydi Cameroun ko usama be hoorjo leydi ndiɗo mo naɓangi daraja mburum Paul Biya ha diwal sibato wayla leydi Cameroun no taskaram ngam timmingo ñiɓugo katarko ko tawite ha dow maayo logon no hakkunde yaguwa leydi Cameroun e bongor leydi Chadi ɗum man ɗum fondi teddenga ha dow katarko majum nyalomare 15 lewru tatabuɗo kadi ɗum hunde on no ko ɗum ɗo waɗe ɓawo ñiɓugo kana katarko fu e bo ɗum waɗa hunde teddunde ha dow muɗum ngam laarugo dedei on kadi sembe katarko majum kadi ɗum ladde kugal on cembingal ko yiɓama katarko majum ha dow maayo logon be bakin non jutirka muɗum mitaji 500 ko e nogas e non bo kadi ɗum mari jajika gal wakere fu bakin mitaji joɗiɗi yafugo e lortugo e bo ɗum mari laabiɗi ko sebo meta gotel e retagal kana wakere fu ko lutel majum ɗo kadi ɗo tawe kilométaji 15 galla leydi Cameroun e kilométaji 15 gal leydi Chadi kadi ɗum wakkatire on cembinde ngam timmin goɗɗuɗe ɗen ha bo ɗum maɓɓita lawol hakkude leydi Chadi e leydi Cameroun kubaruji nder asawere nder diwan Adamawa leydi Cameroun horijo mo feka foto Samuel Eto'o on man jaɓɓama nyalomare asawe kinyaɗo be kildaɗi tankeke Bukar gouverneur jo diwan ɗo Adamawa leydi Cameroun ha fattude o plateau to gallure ngawdere horijo mo feka foto waɗi gilla bakin nyalɗe ɗiɗi ha nder diwan ngal e bo ɗum laati arande jum on bana ko andini kadi gilla mako nder diwan ngal ɗum laati ha wakkatire nde jonde mapindire nde maɓɓititgo sandu ndu diwan Adamawa feka fuɗɗu majum ngam fuɗɗugo taskaramji ɗi kuuɗe tamrende kose ha gewta hakkunde Samuel Eto'o e gouverneur jo diwan dande mayo on majum andini kadi ɗum waɗan kuuɗe cimbiɗɗe hakkunde feka fut e non bo sandu ndu diwan Adamawa majum ngam bo ɗum hokka bote ha ɓen marɓe bawki ha tamrende kose e bo ɗum
simbidina be gan jahar gan tamrinde ko sey ko tawi inde diwan gal ngam dum wala hebbugo bana diwe godde nder leydi Cameroon e bo dum wallitan ha bo dum simbidina jahar gal kutinirtede gal wakere ndedo kubaruji nder yontere kubaruji nder yontere on dokita kubaruji duniya nder yontere on gittama e watango min hakkilo dillen ha kubaruji leyde godde podirin be leydi RCA ko yahanta bakin no sappo e gelle on himbe ko nawnama be ngulu nawdum masinde e ngal goto bo so yonki nyelo mare alhamisa do bawo fettande ha sare de siwugo nyibbam manja dum lati ha dede kilometraji capande jowigo be gallure bangi la modeli dindido ha nokkure witende lobaye bana ko dum andini benno nawnabe jarama ha ce nyawdigo ngam bo be nyawde e ha wakkati rende do benno tawitebe ha artugal sare de siwugo nyibbam manja majumo be endogay ko baruji do jahargal dum on ladi sababu fettande ndedo kubaruji nder asaweri kudidira ko hakkunde leydi Sin e leydi Niger jagodo arande joy non latido bo jagodo halfitina do faggudo e ngalu alima man Lamin Zain on majum jabbi nyalomare anarbanu gasre lewu tatabu kawtando nyelabe be leydi Sin do ardungal lewu yuksi darido ha anjayawri dawda leydi Sin ha leydi Afrika on majum kadi yewtidi be benno be leydi Niger hawtade bo e kudidirabe mako wari be daga leydi Sin ha kudidirago hakkude Niamey e Peking kadi don man lati ngam tokkitingo kudi timbide ngam bangtan e bo be yewni leydi Niger ngam yadirgo ha jonde timbinde de kudidirago ko tammi wade ko hakkude leydi Sin e leydi Afrika don man ha lew jotata puitan ko najidi e logas e nayya ha wakatire majum bitedo yuksi andini bo kadi mbojirka kudidirago hakkude leydi Sin e leydi Niger e bo simbidini yide kudidirago ha dum tokkidina e sobirako hakkude leydi den didi be jargal bangtan e yarugo yeso ummatoje leydi majum de didi fu kubaruji nder yontere leydi Niger fahin amma do be leydi Nigeria dawla leydi Niger andini kadi dum mabbiti lawol hakkunde leydi Niger e leydi Nigeria don man lati be andina bollo ngol jawogal halfitnangal kudingal leydi ha ander patake wollo ko sakka ma nyalo mare no gasre lewru tatabudo kitano dina jibi e no gas e nay dum yuni gouverneur en be diwe difa tawa maradi e doso dum mabbiti labi di keron hakkunde leydi Niger e leydi Nigeria tawtede ha nokkuje de mabbe don man mabba mano be kanu gas e juwi ko lewju didabo kitano dina jibi e no gas itatinde dum way tuccin kilamo dum mabbiti nyalo mare mawde do no gas e didi lewru tatabu de jamdi sappo e didi e jemma kerol hakkunde leydi Niger e leydi Nigeria dum ko yahanta kilometraji ujunere e temedde jowi e dum labi cembidi be kudidiragu e faggudu hakkunde leydi majum didi CEDEAO hosino anyaji bandini ngam yirbigo soje entawtebe ha ardungal Niger ha be accanamu amma pokadi hunde onon de wadaka be bino bo be ngebanu ma soje en ha dum itta ben majum tawtebe ha Niamey hunde on kadi ko yeyi bo jani sottugo hande kawtal CEDEAO leydi Niger Mali e Burkina Faso ha bawo don CEDEAO do dabbita dabariji fere ngam dum lorta hajar e kawtal ngal be Niger Mali e Burkina Faso kayum bo ko yeyi hawti wadi kawtal gongal ko wiete Alliance État Sahel AES hunde on ko titi wakere wonde halidi Nigeria ben jogibe balmi injehi kippi nokure wonde ko wiete Kajuru Station der diwan Kaduna jimmare alapto sappo e judi lewru tatabudo enen bo be nangi himbe ko yahanta bakinno cappande juwitato e juwidido dairo hadari goto der ben tawitebe ha Kajuru Station yud wato dum kawtan aderke en ha nokure nde do on man gontini hadaru bandon e kippugo majum yo andini kadi ben jogibe banni majum on jahi bo ngujji kuji tawtede ha cigorli mabbe e non nyawduji e ko nandi e majum bo hunde bananden wadama der nyande sedda ba ko dum nangino wobbe bo ha ander diwe bana kaduna majum e diwe luttude der asaweji ga en jeren kubaruji nder
Asawiri to leydi Sénégal hande nyalomare alat nogas enay liw tatabuɗo ɗum laati nyalomare mawnde ɓaawo libbi ɗuɗɗi ko ɗum waɗino bonondaji yerbitidgo yeeso e non renugo e ko nandi e majum ɓiɓɓe leydi Sénégal jalliri ha sundugu ngam suwugo hoorijo leydi tammiɗo ardango Sénégal nder duuɓi garandi ɓe jahanal bakinno millioni joɗiɗi e ujune temeɗe tati on ko ƴewnama ha babele cuɓi majum ben man jahi cakkinidereji hakkunde inde candidat en sappo e joynayo nder maɓɓe ɗo tawe cembiɗɓe bana Amadou Ba laatiɗo candidat jum jambiya tawete ka ha laamu ko wallitama bo be Macky Sall hoore jolidi mo timmini laamuji muɗum bakin ɗiɗi kaɗaki on majum ɗo tawe Bassirou Diomaye Faye kayum moɗon no tawe nder jambiya ɓoyma ha ko wiide Pastef be Ousmane Sonko on majum kadi suɓama be Ousmane Sonko mo fotay dagugo ɓen man wurtinama ha saare fursina asawere salinde ɗo ɓe fu maɓɓe kadi ɓe no tawe nder on ngal cembingal ko lutti ɓen majum ɗiɗo ɗo tawe bo kadi Khalifa Sall on man fo foti wadda haagal muɗum mo giɗɗe ummatore ɓiɓɓe leydi Sénégal ɗum waɗi on ngal cembingal machine no ha nder yontere nde ɗo ɗum laati bo pamarum nder ko wano asaweje bakin ɗiɗi tan on no ɗum waɗi on ngal majum ngam hollugo taskaramci enen bo dabareji ngam ɓe kosa ɓerɗe ɓiɓɓe leydi Sénégal kadi nyalomare hande alat ɗo ɓe cuɓi hoorejo maɓɓe jowa bo ha leydi majum lundanke en gan muɗum waggini ardugal leydi ndi ɗo be haala wonnugo cuɓi majum e non gal wakkere nde ardugal leydi bo ɓen majum andini ɗum laati cuɓol lamgol enen potangol be kala komoye fu kubaruji nder yontere nder leydi Sénégal majum ha wakkati nde ɗum ɗon no waɗa on ngal hoorejo leydi ndi taweteɗo ha laamu yiidi be jendiyanke en be BBC on majum andini kadi wala wasmiru ɓaawo ko o yerbiti e cuɓi ɗin no ha yeeso kadi hunde on bo nde jañi waɗgo bonondaji cembiɗi e mbarore ha nder leydi maako amma be non fu Macky Sall andini ha faandu hala BBC wala ƴamgo yafuyi e non bo wala wasmiru wondu ko tawete ha nder ɓernde maako kadi haajeri taskaramji maako kikiɗere nyalomare hande ɗo to woodi on no ɓuri gewe 50 nder candidat en sappo e jowenayo on majum hokkitan laamu ha wakkatire musamman be hokkitirgo laamu majum amma kadi to ɗum heɓay hoorjo leydi kikiɗere hande ɗo ɗum yerɓitan ha e cuɓɓol ɗiɗaɓol kanko kam o accan laamu ɗiɗi lewru layago hitano jonaji ɗiɗi e nogas e nayiɗo ha leydi Chadi jagorɗo halfitinaɗo namuji ha nokkuje Lamine Mahamad ardani moftorde cembinde nyalomare no gasere lewru tatabuɗo ha jahargal maɓɓititgo kuuɗe hijju hitano jonaji ɗiɗi e nogas e nayya ɗum laati be yalɗirki ardiɓe gal wakere nde diina e non bo ardiɓe gal wakere nde dimle jahale ko sublanta yaago hijju majum be on ardiɗo gal wakere nde sanu sukranandu dimle jahale ha hijju biteɗo Sheikh Dr Mahamad Katir Isa hijju tale ujunaji ɗiɗi e nogas e nayiɗo to leydi Chadi cede muɗum yotti ha bakin million ɗiɗi e bo temeɗe joynayi e capanɗe jowi e sunku temeɗe nayi e nogas e nayi ceɗeɗe franc CFA onde on nde listinama dow ceɗeɗe hitande salinde kubaruji nder Asawere ha leydi Chadi majum taskaram cuɓol hoorjo leydi jowigo lewru jowabru warandu ɗon manno ɗo tokkitini ha wakkati nde ɗo ɗum candidat en nogas on joƴini ɗereji muɗum ha sarwitnorde tuginorde leydi majum nder maɓɓe ɗo o tawi rewɓe bakino ɗiɗo Jenaro Kumaji Mariam mo jambiya PDI e non biteɗo Lidi Besemda kadi ɓen majum on tawete bana rewɓe nde candidat en bakino nogas majum nyalomare hande alat ɗo on sarwitnorde nde tuginorde on bana ko ɗum joƴini nder taskaram andinta limgal ɓen candidat en huusaɓe ha yaldirgo cuɓol majum ngol jowego lewru jowabru waranduɗo kadi en tamilorgo dow kubalol ngol nder kubaruji amin garandi kubaruji nder yontere ha leydi Kenya daga lewru tatabuɗo on ɗum tammi ittugo ha jobdi kala olno kuwowo gal wakkere nde dawla fu bakin yebre e rita dow temerre nder ceede jobdi muɗum ngam waɗugo taskaram cembirga ha bo ɗum nyiɓa
nyibalo be ci kandude horejo leydi ndi do William Ruto goɗini dosde nde do ngam bo ɗum waɗa taskaram cimbiɗɗi ha ɗum wallite ɓiɓɓe leydi Kenya majum ɗum hunde on ko tammi ko woni tiggo dawla leydi ndi do be hawtugo bakin miliyarji 50 shilling ha kana hitande fu hayota bakin duuɓi 4 arandeji ngam waɗugo kuuɗe majum kadi ɗum dosde on ko waɗama be dawla leydi ndi do sali bo jabego be alƙalijo goɗɗo amma bo ko gunɗinama be wakere nde Assemblée nationale ha taskaram majum atugal leydi ndi do andini ɗum waɗa nyiɓaɗo cimpingu ngam bo ɗum hokka lawol ha babe ɗe demitirle ha wakkatire majum ko ngam ɓenno ɗum lankeɓe cali bo ɗum gondini dosde ndeɗo kubaruji nder yontere. To leydi Algeria cuɓolɗo hoorejo leydi ko yottata ha wakkatire nde jo'inama ɗon man ɗammi waɗego joweeɗiɗi lewru Janairu warandu kadi hunde bana nden hokki bo lawol ha hoorejo leydi taweteɗo ha laamu Abdelmajid Tebboune bakinno lebbi 5 ngam andingo darde mako ha bo o waɗa orngal ha cuɓol hoorejo leydi majum ko ngam ha wakkatire ndi ɗo hoorejo leydi Algeria majum andinay to o latan kandidajo ngal wakere nde ko ɗiɗira e mako ɓe mbi ɗum ɗo mari wakkatiji ngam bo ɓe andina to Abdelmajid Tebboune tabbitan laamu ɗiɗaɓo cuɓol ngol tammino waɗego ha lewru 11 hitande majum amma kadi ɗum wartirama ha lewru Janairu ɗo nyalomare joɗiɗaɓre ɗum kubaruji nder yontere. To leydi Russia bakin himɓe 50 on e ko ɓurima ko sowi yunki e non 115 on no nawnaɓe ɓawo nde ɗum waɗi kippugu cembingu ha wakkatire nde waɗugo hirde wonde ha ɗaki Moscow laamorde leydi ndi ɗo ñalomare mawde no gas e ɗiɗi lewru tatabruɗo ha kikiɗe ɓen ardiɓe ɓe leydi Russia ɓe andini foti ɗum yaha yiso ɓe limgal ɓen toyiɓe yonki majum e ko bagolngol gonilama be nde wetende The Guardian État islamique gal muɗum kamɓe on anditi wargo hunde bana nde ɗo ha do yeyre nde Telegram be wigo ɓen waɗi ɗo hunde bana nden ɓe foti bo ha nokkuje ɗe maɓɓe bila billaji goɗɗi gal wakere nde leydi America ɓe goɗini kubaru ngol be wigo ɗum ɓen witeɓe État islamique on waɗi kunde nden ha jeyde wetende New York Times wala ko wiyama gal wakere nde Moscow ɓe ɗum gaɗa wiɗo cimbingo ngam andugo ɓe on woni ha ɓawo hunde ndeɗo kubaruji nder asawere amma fotti ko nden hoorejo leydi Russia biteɗo Vladimir Putin hosni do kadi jalorgal cimbingal ha cuɓol hoorejo leydi ko waɗama no nyande batin tati wato daga mawde ha yotti anat salinde on man hosi jalorgal be geɓe 57 dow temerre e ɗum naati bo ɓugguɗum nder tariha be jalorgal banal ngal hoorejo leydi Russia hosi ardungal fahin be bakinno duuɓi 5 ha ardungal leydi Russia e bo ɗum laati law mako jawabu hoɗo tawi ha ardungal leydi ɗo daga hitande 2002 on man heɓi bo kadi jawabuji cimbiɗɗi banda yalɗirgo ha babe cuɓi ɗum man fu meɗa yettugo bandon bakin geɓe 75 hoore en leydi Afrika feere feere on ko holli Vladimir Putin seyo be heɓugo jalorgal bana ngal kubaruji nder yontere habre hakkunde leydi Israila e leydi Palestine hoorejo leydi Misra Abdel Fattah al-Sisi jaɓɓi ha gallure Caire namorde leydi indiɗo bindowo mo dawla leydi America Anthony Blinken ɗum laati kadi gilla ɗiɗaɓa on ha gal wakkere nde Moyen Orient tawa ko ɗum fuɗɗi habre hakkunde leydi Israila e leydi Palestine hoorejo leydi Misra Abdel Fattah al-Sisi on majum ɗum woggina ha ɗum darna kaɓe ɗen ngam bo ɗum ɗum mari ɓillaji cimbiɗɗi gal wakkere nde wallinde ha jonde ummatore soydi nyamande e ko natti e majum ha nokkure witende Gaza ɓurna majum fu nder gallure witende Rafa ko yahanta bakinno miliyonre e ujune temeɗɗe 7 on ɓiɓɓe leydi Palestine dow ɗaɓɓita lawol ngam ɓe ñokkira koye maɓɓe fodde ko Anthony Blinken yotta ha leydi Misra on majum yarɗirnota wonno ha leydi Arabie Saoudite ngam yewtugo dow hala darnugo kaɓe majum to gallure Gaza e non bo ɗum yofta nangaɓe woɓɓe ɓe leydi Israila e non bo ɗum ɓedda bo wallide ha gal nyamande e ko nandi e majum ko ɗo hokke be leyɗe feere feere bana ko andinama be Matthew Miller jogiiɗo bolide ha ardungal leydi America sonde wonde ɗo watana hakkilo be leydi America joni ɓiɓɓe leydi wayla fombina e hirna una nder leydi Cameroon minodimon umme maɓɓe
jana kitemen larele kuwarata mabide kitemen suptele kunapata titande sanji go badake Abdou Pullo mo leydi Cameroun diwan Adama wakay mon doftata en ha wakatire nde do nder lewru suma e sobiraɓe wondi ɗiraɓe milena on sultari ndendi tangonɗon fo e pombiyanawol heytitgo kubaru e duniya nder yontere be seyo e nder welwelo Rufaw Baba Ashwariya Shoybu Gambo minon mbiyata on janggen durende men ngam yarugo nokkuje meɗen yeeso on jarama. Rufa'u Baba Ashwariya a yettama. Minon ka wala ko impoti min biya ay on arti on timmini Kode Radio International kam sai yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hore meden Allah wallu demgal fulfulde be pulako. Editoɓe ta'ungoyte yon kedito suudu Radio Kode International wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria on mbawa heɗitaki taskaranji amin dow matotiral amin ngal internet www.kode.net nanta channel telegram amin www.t.me/Kode Radio ima Facebook Kode Radio inanta YouTube Kode TV. Min duuɓi am jeeɗiɗi miɗi nanugo Kode Radio International ngam wallugo fulfulde be pulaku. Joni hay mo'itinon jonde gin heɗitaki tafsiru firo deftere Alqur'ana inanta Sheikh Umar Modibbo Hamman Adama hawtade e Alaramma Hafiz Mudassir Babangida iga Jada Diwal Adamawa Nigeria. Modibbo bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حن على سبع ليلة رمضان هجرة النبي صلى الله عليه وسلم إلى مكة والمدينة وجنار أتمنى إتشفنا إجوي يا دوي بنوغات ناي لو تقبرو وجنائي بنوغات ناي ميلادي أن أفسر لتأثر الله تدلي أن نندر سورة البقرة أن بالي نهدو آيات الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. جابرابي وإسكتوري ونن بني إسرائيل أخذنا ميثاقكم يوسني أن الكوال ورفعنا من قمت فوقكم دومور أطوره وسيره وقلنا ميري خذوا ما آتيناكم جاءكم يودني من بقوة السمب واذكروا إني ما فيه دكوني آماجم عنر المن لعلكم حقيقة نؤمن تتقون من كل الأمر. وإذ دوبور حكاية فيره لحكاية مثل بني إسرائيل وقدر ودي تفسيره بوي أكان كدو كواري هاشتكا
hakkunde hedde ko tiimu hedde ko wembere hakkunde wembere be nanta maayigo yimɓe sapane jeɗɗi ɓe ummini ɗoɗɗon on nde o waddani ɓe tawreta o timmini ɓe yimɓe ngaari so ɗoɗɗon on hanko annabi Musa o jangani ɓe deftere tawreta o jangini ɓe nde o yiɓe ɓe huura be maare sey ɓe mbinde teddani ɓe mana ɓe caɗi to nde ɓe sali ɗoɗɗon jawirawo ñaɗɗinani ɓe kadi nden waɗi malaikajo nder malaika en ɗoppiti hoosere nder hooseje leddi Palestine jotta en jeta ɗo nden o weltinde dow maɓɓe ko ɓe mbi ko watta bana farsaku kanjum ɗuuɗali yimɓe bani Israila sangere maɓɓe fuu kamɓe wurtuɓe diga leddi Misra weltini hoosere ɗi dow maɓɓe nden fuɓɓi yiite ha yeeso maɓɓe nden waɗi ilni ndiyam ha ɓaawo maɓɓe jotta ka ndaa ko woni ha yeeso ndaa ko woni ha ɓaawo ndaa ko woni ha dow jawra wi ɓe jaɓa tawreta dow doole to ɗoɗɗon on ɓe mbi ɓe jaɓi nden ɓe sujidi ɓe wuttudu maɓɓe ba wari ha qissaji man ɓe sujidiri ɓe wuttudu woomu wuttudu yitere woore ɗo laara taa o sere yana dow maɓɓe yitere woore bo ɗo sujidi to sey laati ɗum sujuuda maɓɓe on hamɓe bani Israila to banni hikaya man ka waari kañum jawra wiɓe siftora wakkati en ɗo a kasna misaqa kum ko hoosani ɓe alkawal ngam ɓe ɗaɓɓiti nemaji ɗuɗɗi Allah wanni ɓe nder maaji on ɗaɓɓutugo deftere tawreta nden Allah hoosani ɓe alkawal bo dole ɓe huran ɓe tawreta nden ɓe wiɓe hurata ɓe mare to kañum jomira waɗani ɓe itabu ɗo holli ɓe yangada kaaɗo ɗo dow dole maɓɓe ɓe tokka weltini hoosere dow maɓɓe to ɗuuru bana Abdoulaye Abbas o fasiri o wi ko wiyete ɗuuru kala hoosere marore fungo fuu ɓe ɗo mbiya nde ɗuuru nase ɗuuru Sina a tamba amma woɓɓe nder moɗi ɓe tafsiru ɓe yehi ɓe mbiya a hoosere ɗuuri Sina a nufete ha Sahara Sina en andi ɗo ɗum hakkunde Misra be nanta Ordun Jordan be nanta Palestine ɓeɗo mari hududu bo tan ndiyam ha Ilat be nanta Saudiya to nokkure man totton hoosere man nde woni man dow ƴolde nde woni to Allah waɗi weltinde dow maɓɓe banni to kañum jawrawi waskuru ma fihi inne bo deydey ko woni ha nder deftere man mana on waɗa ka innugo Allah on waɗa ka jangugo tawreta man on waɗa ka filitugo nder moɗon ko kuma waskuru ma fihi ɗo huwe shey'aji woni nder deftere tawreta man la'allakum haqiqa no onon to on ngaɗi noon tattakuna on kuran Allah to nden ɓe senniti geɓe woɓɓe nder maɓɓe jaɓi ha nder ɓerɗe maɓɓe woɓɓe bo jaɓi dow suura tan kamɓe bani Israila en lecci gikkuji maɓɓe no waɗi saɗugo gikku be ta'annutu be yawnaki shani Allah be sabturu ko woni ha maɓɓe kañum génération waɗana ɓe neema ɗum ngayata nda ɗum no neema banguka amma nde ɓe seɗɗa seɗɗa hono ɓe sabti bana no waɗi ha ñamdu ɗum jawra hokki ɓe wonno ɓe solo ko en jangi hen sikiyaɓe Kenya to nden ɓe ɗaɓɓita kujeji caɗɗi Allah waɗana ɓe ɗi nden ɓe lora ɓe yawaɗi e ko nandi be majum to kañum ha haala deftere Allah jawra muñanayi ɓe wiɓe ko ɓe jaɓaɓe ko kuma halkaɓe ɓe fuu maɓɓe to se ɓe jaɓiɓe dow doole man kamɓe bani Israila ɓe huuri woɓɓe maɓɓe jaɓi ha nder ɓerɗe ansari ɓalɓe woɓɓe bo jaɓi dow suura ngam hulukito yangada fe'ana ɓe tan to banni amma jomirawo wiɓe waskuru fi la'allakum tattaqun nam ثم توليتم من بعد ذلك ولولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ثم توليتم من بعد ذلك ولولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ثم توليتم من بعد ذلك كانجم امبي وبbe jabi haner erde ma muɗum amma wobbe jabi do sura on to kanjum de wakkati yangada may sali jawra tafi summa tawallaytum nden on lori on totti babbe modon min mbadi zalika bollo adum do wala wala fadlullahi to nangam moƴƴere Allah alaykum do modon wa rahmatu e inna e modon e hinna e modum la kuntum da on laatake min al khasirin nder rusɗiɓe ana nder halkaɓe to haɗo hamɓe e wi woɓɓe jaɓi nder ɓerɗe woɓɓe bo jaɓi ha suura non noon to jaɓɓe nder ɓerɗe an ɗo laati saalihi en hander yimɓe bani Israila ɓe seɗɗa amma ɗuɗɗum maɓɓe fuu jaɓaayi kañum waɗi ɓe jaɓaayi ɗo fuu nde yangada may sotti
o seere sotti yiite ñippi ndiyam dilli heɓalan ɓe lorti ɓe totti fayin ɓe wawɗe ɓe sakkini wuro ko ɓe tawreta ko ɓe hokkide ɓawa sumata latin bar dalika yani jawrabi walama fadlullahi to nanga moƴƴere Allah wonde hande en woɗum to moƴƴere Allah kono mbi kanjum on laataki annabi Musa ɗo nder maɓɓe ɓe nanta annabi Haruna kanjum woni moƴƴere Allah man woɓɓe o wi aa ni'emaji jawmirawo newi yimɓe feere ɗo kanjum woni moƴƴi Allah min feede haɗɗo woɓɓe nder woni ɓe tafsir ɓe wi fadlullahi haɗɗo ni ko ɗufete kanjum woni deftere tawreta nde o hokki ɓe be shari'a muɗum kanjum woni moƴƴere Allah man rahmatullah rahmatu e hinnaye muɗum bo kanjum woni annabi Musa be nanta rontuɓe annabi Musa ɓawo ɗon la kuntum da on laatake no minal kasirina nder rukiɓe da jomirawo halkino ɓe to kanjum woɓɓe nder modi ɓe ɗo wiya kala hayi fadlullahi fuu ha nder qur'anu ɗum ɗo sappa deftere Allah on kala hayi rahmatu fuu ɗum ɗo sappa annabojo kanjum en tan min taw ka suratu Yunus to Allah yardi ha nokkure قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون أي مجرى الله كان يوني دفتر القرآن هن الله بو كان يوني النبي صلى الله عليه وسلم وبدر موجود ببر واتي بركة نبي مجرى الله كان يوني الله بوجو هن الله بو كان يوني دفتر الله وكان يوم هم بني إسرائيل بيبي بنوتني دودوري nen ɓaawo ɗon fahin summadi saraki ɗon ay ɓaawo zamanu wondu feere ɓe ɗon ɓe sakkini ko ɓe nuɗɗini ko jela wi tona ngam moƴƴere Allah nde woni ha maɓɓe deftere tawreta ɗo be hinne Allah annabi Musa mo wondi maɓɓe fof kuma annabo en ɓaawa ɗon la kuntum da on laatake no minal khasina ɓe jusɓiɓe da jamirawo halkino ɓe fuu maɓɓe non ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين ولقد علمتم حقيقة أني الذين اعتدوا بيتك منكم درموضون من بني إسرائيل في السبت يندي أساي فقلنا لهم من ذلك كونوا لا قردة أنبادي خاسئين ودي لدى تجنة يالا توبو إنكسون كوادي باو النبي موسى kawadi ha yimɓe annabi Dawuda wuro wi'etengo Aylata yimɓe wuro man kamɓe bani Israila Allah hokki ɓe ñalawmare asawe koɗeke ñande jumɓare Allah hokki ɓe se ɓe suɓi ñande asawe ngam ɓe ɗo anndi tartibi takle walaqad khalaqna samawati wal arda fi sittati ayamin wa ma massana min lughub ɓe ɗo anndi ɓe wi ñande asawe on jamirawo timmini takle ay ha sifru takwin to wonno bolli koɗeke ɗum bolle ɗum jastima ɓe sahatako ɓe mbiyata jamirawo tagi duniyaru ɓe senditi ñande no o tagiri nde o timmini ñandere asawe ñande jeegore feere on sey jamirawo waali ɗo siwta comri deedey tafugo takle ɗo nder ñande jeegoɗo kanjum jamirawo wiyata wala arkalana samawati wal ardi fi sittati ayamin wa ma massani min lughub to hamɓe sey ɓe hositini ñande asawe ɗo laata kayron woni ñande are maɓɓe nde ɓe suɓi dininte jumɓaare nde annabi Musa waddani ɓe to sey laati jamirawo hokki ɓe amma al'ada to a ɗaɓɓiti hunde luuti ko Allah hokkima jamirawo bo sannete to jamirawo sey waɗani ɓe kiitaji ñaɓɓi ha ñalawmaare man nder man ɓe kuwata ko kuuɗeji ɗuɗɗi ñande man wala ko huwete ho luumo ñamata ñande man ha maɓɓe durooɓe nangugo liɗɗi wala e ko nandi ɓe kala kuuɗe pat huwatake ñande man ɗum ñalawmaare ibada tan ɓe jooɗa haɗi yira maɓɓe gaɗata rewugo Allah to sey ɗum waɗi zamanuru sey laati yimɓe wuro Aylata bo ɗum yimɓe on nangoɓe liɗɗi kuugal maɓɓe suu ɓe mbiyata ɓe Hawsaare nangugo liɗɗi to sey wa foti ñalawmaaji jeego ɗo pat diga ñande ala haa warugo ñande jumɓaare liɗɗi ngaratako ɓe yaha ɓe waɗa ka wancugo nder maayo dagar ɓe heɓata seɗɗa ñande asawe ñalawmaare laati ñandere man ɗum ñandere ibada on sey liɗɗi waɗa ka wangugo woɓɓe wi surɗini liɗɗi man ɗum liɗɗi mawɗi on huutu ñande ma to anani ɓe mbima samaku limbu famaru kanjum on nden bo wurowu ha ndiyam belɗam to anani ɓe mbima huutu limbu mangu kanjum bo wurowu ha ndiyam lammuɗam to kanjum woɓɓe fasiri ki sama ɗo ɗum huutu on to a wi huutu
atawande o nder ɗum maayo man ɗum maayo maaliya on to ko maayo marɗa ndiyam lambuɗa non nden liɗɗi huutu bo nanema ɗum liɗɗi mawɗi on kañum haqqi so annabi Yunus bo wayi faltakama hol huutu lingu moɗi mo to lingu wawo moɗa goɗɗo na lingu pamaru ba to irum maaji on warata waɗa ka warugo ñandema kañum waɗi ɓe mbi ñande asay se liɗɗi man ɗi ngara ɗi heewa maaje maɓɓe haɗi waɗa ka wurtungo kiine maaji ni ha dow ndiyam to ñande asay timmi bo ɗiɗo waɗi patte ɗi daya jamira waɗani ɓe dow imtihanu to goɗɗo nder maɓɓe ñande asay nde o laari lingu wangini kiine muɗum ni so wari o jomi lingu man o jomi kiine man o haɓɓi o wari o haɓɓi ha leggal so ñande alat o wari o tawi ngu ɗon se o nangi ngu sikama se habaru may jenji sikama seɗa ngaɗi ka waɗugo noon hamɓe ɓe fuu maɓɓe kala ko moƴo fuu wara waɗa dabare muɗum o e wi'a wiɓe liɗɗi pamari ɗum samako bo wi'a ñande asay man se o wasa weelu se ɓe gasa beeli to ɓe gasi beeli liɗɗi to wari se liɗɗi layleta wara nasta ha beeli go o e wi'a dambuwol ɓe gatta dambuwol ɓe wara ɓe sakkina ñande asay se nangana ɓe liɗɗi ñande ala se ɓe wara ɓe woffani to nooni funi ɓe gaɗi ko ɓe kaɗa nde ɓe gaɗi ɗum ɗum jewra se moyti ɓe waɗi masku maɓɓe aɓunanon kono ɓirata non kasini se moyti ɓe wartinɓe ɗum baaɗi to saaliji en nder maɓɓe hamɓe bani israila weeti fajiri ɓe jehi juulurde se ɓe laari ɗuɗɗum nder yimɓe ɓe fo warayi haa baɓɓol ɓe ngari ha weeti nange fuɗi ɓe jiyayɓe nden ɓe ngari ɓe pusi ci'e maɓɓe nde ɓe pusi ci'e maɓɓe se ɓe tawi ɓe ngarti ɓe baaɗi ɓe moytama nden woɓɓe mbiya nde ɓeɗo ɗo waɗa geddal goɗɗo ɗo haɓi ha waaga ɓe acca ɓeetago ñande asayɗo ɓe sali se ɓe ñiɓi mahol ɓe sendi hakkude maɓɓe ɓe ngaɗi mahol nde ɓe ngaɗi mahol ɓe sendi hakkude ɓeɗo ɗo taniɓe Allah ɓe wala huwa ñande asaye ɓe bo nangoɓe liɗɗi ñande asaye nde ɓe ngaɗi non weeti fajiri ñalawmaare feere se ɓe nani hamɓe ɓeɗo ɗo jeeɗi siru wala ko ɗume nde ɓe mbaɗɗi dow mayi se ɓe tawi Allah moytiɓe e pat wartirɓe baaɗi to hatto nder moni ɓe tafsiru ɓe cemmiti geɓe ɗiɗi woɓɓe mbi ɓalli maɓɓe on moyta warti ɗum taggi baaɗi no woni amma hakkiloji ka ɗo lutti ɗum hakkiloji ɓiɓɓe adama woɓɓe bo mbi aa hakkiloji maɓɓe on moyta wartira hakkilo baaɗi ɓe warti ɓe mbawata wonɗugo sey cikali sey jim waɗuɗo amma suura kam suura ɓalli ɓiɓɓe adama woɓɓe bo yehi nder moƴɓe tafsirul mujahid o wi'a asalima ɓerɗe maɓɓe on Allah woyliti warti ɗum ɓerɗe baaɗi amma taggi maɓɓe ka ɗon tuno taggi ɓiɓɓe adama to amma ko ɓuri saahugo ni Allah moyti ɓe wartirɓe ɓe baaɗi fako naɗon kono qirata tan khasiina on goɗɗi wonata to hinnaye Allah to wari hande hadiseji annabijo sallallahu alaihi wa sallam ko filla daga to Abdullah ibn Mas'ud ha sahihu Muslim oɗo wi'a to Allah moyti ummatore ko Allah moyti goɗɗo o salata balɗe tati ɓaawo balɗe tati ni o mayneteɗo nden bo wonano o yeeɗira ɓaawo moyteki fodeke woodi hadiseji feere ɗo holla woodi debbo goɗɗo feere ɗon Allah moyti wartiri dow mburu to amma hadis o noon ɓe gaddi hujja ɗi ni to ɗo sahay ko ɓuri sahugo ha annabi joni to Allah moyti ɓe salata balɗe tati kañum ɓe bani Israila ni Allah wartiri ɓe baaɗi ɓe saalay balɗe tati ɓaawo balɗe tati ɓe pat maɓɓe ɓe halki ɓe maayi to jamirawo woɗɗini ɓe bo daga to hinnaye muɗum to kanjum on ayara ɗo waddi ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت اي onon bani israila waɗuɓe zaman be annabijo sallallahu alaihi wa sallam on ɗo andi ista yimɓe allazina ɓe itadaw ɓeetuɓe minkum nder moɗon ay nder yimɓe moɗon nder mamiraɓe moɗon bani israila ɓe ɓeeti bo fi sabti ñande asare jamira wi wa kullaram sewi yiɓe kunu qirata tan laate on mbaɗi jamira wolwiɓe ɗo kalimol kum fayakunu kalimol kum fayakunu jamira waddima wonɗo komanɓe jeeɗi إنما قولنا للشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون في سورة النحل هو إنما أمره إذا أراد شيئا أن نقول له كن فيكون في سورة آل عمران الذي تتعطوكني إفتماجي إجيئي إذا صفى في الله تنحكوني كيف والبن
ɗo hakkunde keefuwol be nuunu to wi hunde nde laatani sey nde laata to haɗɗo modi ɓe wi noyi sifa o wi'irta hunde nde laata ɗo nde laata man ɗo to sey modi ɓe wi aa ko nufete jomirawo to o yiɗi hunde nde laata irada ma ko jongiti be maare ni ndeɗo laata tan na way sey to o wolli ba wollugo kam ɗum waddama wayarɗo ngam yimɓe faama on woɓe sendidiri ɗum ɓe mbiya a jomirawo ɗo mari halqu oɗo mari amru o laati halqu a tawan hunde on nde jomirawo tagata ɗum min cheyɗe nde umma diga sifa ɗo nde warta sifa ɗo hande yaha nde laata sifa ɗo bana fungo a hosan gabbel butali a aawa ngel fuɗa ngel waɗa ɗum lili hon nonnon ɗo yaha ɗo mawna haa yaha wurtina wawre haa yaha warta wawre bo ɗo waɓi kon haa leggal bo yoora nonnon bo sammere gawri ay shey an on min shey'in hunde on jomirawo wurtinta nder hunde kañum wiyete halqu kañum waɗi adama dow halqu wari ni amru bo to o muuyi hunde nde laatani sey nde laatata to nde jongiti be irada makko to kañum waɗi qulnalon kuunu muqirata tan kasina ɗo to ha adnabi adam ɗi ɗiɗi fuu ɗi hawti tagugo ɓi adama annabi adam ɗi faɗɗi hawti halqu ɗon kañum tagay ku lefre amru bo ɗon kañum fuufugo wa ida stawaytu wa nafaktu fihi min ruhi faqulu lahu sajidin to ha nafku ruhi ɗo totton ɗon amru jomirawo waɗi kañum o wiyata ala lahu lhalqu wal amru fa tabarakallahu ahsanul khaliqin on ko jomirawo ɗo mari halqu oɗo mari amru to haɗɗo ko sappeteni han ko jomirawo o muuyi halkugo yimɓe mo aylata o moytaɓe ɓe garta baaɗi sey o moyti ɓe nde o wiɓe hummi se ɓe laati tan koko nde o muuyi ɓe laata manni se ɓe laati baaɗi tan khasina ɓe woɗɗi fa ja'alnaha nakala وجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. جبراوي فجعلناها سيمي ودي السكاء حكما ببني إسرائيل وارتو ببني دو يودي ولاتي نكالا تقوي on ɗum ibratan on liman kalfahum artuɓe ɓe kañum waɗuɓe zawnu be maɓɓe ko kuma liman kalfahum badalnana kalma bayna aydihim wonduɓe be maɓɓe wonduɓe waɗi zawnu be maɓɓe wama kalfahum e waroɓe ɓaawo ha wardi hande wa maw'izatan jomirawi mi waɗi ɗum bo ɗum waasi on lil muttaqina huroɓe Allah to muytekiɓe ɓe garti e baaɗi ɗo jomirawo waɗi ɗum laata ibra ɗum taskatuye on oɗo taskita ɗum sal luutugo umrore Allah foɗanan goɗɗo moyte to en andi ha ummatore annabijo sallallahu alaihi wa sallam jomirawo nanima annabijo sallallahu alaihi wa sallam o lenama ummatoje fu muɗum kala annabojo fuɗɗine ha ummatore muɗum ko yiɓe muɗum ko wuro moɗon ɓe en andi amma annabijo sallallahu alaihi wa sallam o lenama finnasi kaffa to nden en andi wode jomirawo wiyata la tarkabunna tabakan an tabak hanko nde o laati o lenama kala ummatoje fuu to haɗɗo kala gedde gaɗaɗe ha ummatoje caaliɗe fuu sey to ɗummaje waɗi ha ummatore makko kañum nder hadise jooɗi hollata walaw dakalu juhura babbi la dakaltumuhu ko da ngaska huutoru on ummatoje caaliɗe nastino nder ummatore makko sey to heɓi woɓɓe feere nastoɓe to kañum e deyya ɗum ɗo waɗa gotel amma ɗum waɗino ha zamanuji caaliɗi ida hi zamanu artuɓe tabiina ɓe tabiina yimɓe ɗon ɓe Allah moyti man goɗe ke na ummatore ba amma woɓɓe ɗo waɗa aybe Allah moyta ɓe woɓɓe ɗo waɗa aybe irum aybe ummatoje caaliɗe Allah nangitiraɓe ɓe aybeji man ɗum ɗo waɗa hatta zamanuji meɗen ga ɗo en ɗo andi woodi fijirno ɓe Qur'anu ko jomirawo moyti wartinimo ɗum dabbawo non noon tan nda suura ma ko ɗo yiye ngam dalila jomirawo wi ɗum laatan ɗum ibra on lima bayna aydihim wonduɓe be maɓɓe hamɓe bani israila wama halfahum non waroɓe ɓaawo bo waroɓe ɓaawo ɗo diga zamanu annabi dawuda ha warugo hande ɓuri duuɓi ujune tati ha warugo hande ɗum ibra on nden bo ɗum laata bo maw'izatan lil muttaqina on geddal ɗo ha yottina ɓi adama jomirawo moytamo
sañde mo wartude mo dabbo en andi ɗum jomirawo e fere ɗo maaya bako ɓe nastina ɓe yanande maɓɓe jomirawo canji tandi maɓɓe ɗo ɗuɓɓe fu nder modiɓe meɗen laaɗi yummajum goɗɗo o maaya ɓe ngara ɓe ɗo fewna mo bako ɓe timmina fewnugo mo haɓe wanna mo kasani si a tawa taggima ko wayliti warti ɗum caggal walla ɓere modibbo a yettama. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fuu o wonda be Code Radio International. Haragare da taskaran holko sumtori ɗon keɗite jam. Ujunaje yimɓe ɓenneɗo weeteɓe ala imrana sabu hoode maɓɓe nduule. Heɗitoɓe assalamu aleykum, barka meɗen belorki fottemo nder taskaran holko sumtori ɗon to min gaddone ta on natte malla photoji iwa vidéoji i kofli barka i sumtari yoɓɓe nder heɗitoɓe Code Radio lildoytamin inde an Ayuba Lamiɗo Muñal salminto e foɗanki o laɓangal taskaranji amin ɗi hande. Inde an Ayuba Lamiɗo Muñal ardoto e waddanoyki on taskaran kam miyela on sumti jam. So madalla da fuɗɗiren i modibbo arandejo Ali Zaki gila diwal Kaduna, bismillah. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wakkatire koble suudu radio KRI Abuja, Ayuba Lamiɗo Muñal an omtani endu e zawleru Ayuba Lamiɗo Muñal a jarama masha Allah. To Ayuba Lamiɗo Muñal sai mun yisoɗa hade natal ko sumtorimi wato imi dow lawol e inchallahu kanjum wato yi'a natal an inchallah. Ra koble an yakiti tedduɓe ɓe Allah teddini wato Alhaji Abdullahi mo wuro Duwala nder koble an jomirawo waɗa yari ndiyan jam, Alhaji Sa'idu Maccu mo Libreville Gabon jomirawo waɗa yari ndiyan jam, Alhaji Abdullah Saudiyan Bertuwa Hunangere Kamaru Allah waɗa yari ndiyan jam, Alhaji Abdullahi Saudiyan likita Alfa Jamilu Musa on fu moɗon mi homni on milanake on khairu masha Allah. Inde am Ali Zaki daga ɗo birniwol Kaduna, Nigeria. Assalamu alaikum. Ujunaje yimɓe ɓenneɗo weeteɓe ala imrana sabu hoode maɓɓe nduule horo yaafiɓe Allah rahmana nduɗo ko lewru yurmede. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jawleru hulko somtaki meɗen hande to imi waɗana on barka men e yarki ndiyan e modibbo maɓɓutuɗo jawleru ndu to mi howni on e huwoɓe suudu radio KRI Abuja to imi yela e nyalli jam min koɗo moɗon Muhammadu Tukur gonɗo daga ɗo Bargu local government Niger State Nigeria. Imi wana barka me sumtaki mi howna fuu wonɓe nder suudu ndu jawleru meɗen mi yalani on jamu e hayruji ɗuɗɗi Allah jaɓa ibadaji meɗen mi howni on mi yetti on ko ɗuuɗi Allah ɗawtana en zumunci e jam e Nigeria. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jawleru holko sumtoriɗo on kiri jam on kirti jam on sumtake jam no hande no yarakaji no e golle masha Allah mi humtorake dabino e fearless mi hofni Ayuba Lamiɗo Muñal emi hofna Ibrahim Iromodake emi hofni Ali Zaki daga birdiwol Kaduna mi jitana likita Alfa Ibrahim Obajana mi hofni Dr. Babar Kinɗo mo Yola bo mi jitanayi National PRO mi yetti Allah kawtal hoore e Tasiu Suleiman sakiraɓe feere feere o fof kamo mi hofni on daga lamba arande ha yaki lamba regere o fof mi hofni on miɗama jam mum miɗo elo kowa moɗon sumtake jam Allah jaɓana en ibadaji meɗen on gondima moɗon Umar M Umar pullatawaɗo Kwara State. Ramadana malakoji bida amina du'a'uji Ramadana malakoji bida amina.
to madalla heditoɓe fuɗɗi fuu itaskaran holko sumtori ɗon min gaddi ragare taskaranji ɗumin taski waddunoki on jemmare nde'e do darnde hukuma suudu radio kode international inde an Ayuba Lamiɗo Munyal mbi'aymi on balen jam.